kono ɗum ɗo wonon nokku mono ala ɗo to carte kalis ala to neɗɗo waɗi to zuwiri naaro an kam ko kalta ho woni an a wonta neɗɗo holan hol carte kalis mata anda ɗum sahane walla aɗa andi kam ɓiyo hol ko sinno kam wonto carte no bankata yo Allah hat carte kalis noon way harmude sa anduno ɗum way harmude hol dañal gongal e carte kalis so wona perte fembuma ha laaɓa harmi e carte kalis tan kadi a jaggani ɗe ɗe jagguɗa ɗe he karma min de an subaka fo aɗa hesɗa yiyam subaka fof ma addu ko hesɗi an kam an ɗum ɓooyi ko jole leydi he de ɗum wona kesum de ɗum ɓooyi ko jole leydi he ɓuuri duuɓi 40 an de hama firtani hen ɓayde galle ma nen wayno bon ni hay ɓene kay pirtani hen saabu ayi leegal mon ngal hakkude mir janɗo tan e ɗum ɗo hay ɓene pirtani mi haalanma noon jawdi lamdi ndi ɓuuri tolde ɗeɗo carte ɗe jour on so wona haram e bone riba ɓolo ɗiɗon galle ɗi jeerade ha bone ɓolo woni ɗo an woppatam yimɓe riba sa mbiyam ne mbiya riba ay to jiiɗa riba aɗa andi woni riba ko neɗɗo hori dolde a wujjani a fenani a waɗani haydara a waɗa kalis ma kalis o jibini kalis ɗum holno harmirta an noon probléme ma min mi anda ko gonɗa mi anda ha juulɗo mi anda ha ko holɗum an andi yo Allah dande min de meeɗa tawede e galle jonon mbiɗa wujji hunde a faami kala ko mbanmi hen ko jawdam mbanmi sa jawdi ma hay sa waɗe jawdi moƴƴi daña bénéfice hay soko seeɗa kam tinnoɗa so tawi wonko ganduɗa ɗo en to woni ɓanɗe ɓadi accumi yaha toon wasa ko dañmi mi wallita hooram ganduma ma e majjuɗo tawi ko min tan mi jogotanima hollude hay so tawi mbeɗa andi mi anda bomon bone hay so mi andude mi haalanta an mama e majjuɗo de ɗum taw tan ko min andini ɗum joni noon andi tinno noon sa fini subaka noon oto fin noon kam ha Allah walluma tan mbiyami addumi yaha jeere oto haal ɗum de mi haalnima tadata ɗum ɗo joni ko liggorgal so arsukumani hen ɗon keeɓa jalta basal guila subaka dana on ganda on ganda ko aduna o yahata barke rasulullah on ganda sino ganduno ko aduna o yahata gueɗe kewɗon mbaɗata an est ce que aɗa andi no dépense yaltirta dépense wona ɓiyam jogui ɓiyam yaltinta ɗon kay aɗa rega ɗo ɓiyam ɗon kay ɓiyam eyyi hoto ɓi so doole nonki yo doole keɓ doole puɗɗuno ko ni sambam doole mbawano ni sahane ɗo ala oto ubbunema wonko waɗi wonko heddi galle ɗi fof ko noon mbayi galleji ɗi fof timmata ɗum noon jaɗani he ko kalanmami ko rayit aɗa andi ko anglais wiyata rayit ko rayit kalanmami ɗo mankat seeɗa ɗo timma seeɗa ɗo heddo ɗo kadi ñamle ɗo wujje ɗo mofte ko noon tan galle ɗi fof mbayi baba galle jinmi ko ya wattu hakkille e hoore ma yimmata ka mawɗo hakkillala e hoore mi anda kono an ka mawɗo killifa hande ɗo tolniɗa ɗo fotma wojje tan ko dewal Allah e jokkude enɗam juulde hoorde sakkade muddade e rendinde galle ma o mbaɗano galle o woniri galle ay so mawɗo galle woni fof boni tew an hande aɗa ka jaaɗo ha sero yanade ma lilɗa ɗo koyngal goto nen aduna kedumel ngal ko lakata woni mi anda ka barɗo mi waranima ko Allah warata nene yaa an kam ha hande aɗa jooɗi gila ceereɗa ha hande a ressaka ƴeew gorko daña ɗo ndewɗa Allah sabu debbo ɗo foti resede ɗo so resaka ɗon tan hankadi ko welanno e dewgal fof a tañata ɗum aɗa feere ndeseɗa ƴeew mo jiɗɗa ɓuri jonde nde ni tan Jeynaba min gila ceeraɓe ha joni mbiɗa yetti Allah mbiɗa woni e jaam mbiɗa wuuri gurdam e desdi joni ɗe Jeynaba min ngala hay sens goto ko tagi e dewle joni ɗe ko worɓe kamɓe naftortoma kono an naftortakoɓe Allah woto wi noon
ankay ay joni worɓe joni ɓe ko intérêt rewɓe ɓe gardata ma ay itan gorko arata suɓo ƴettu nawma har woni kurko tokos o nafma nafa jinnaɗe ma mbotuma ara ɓe nafma kono joni haade resdem ɓe padat ha woda koɓe jiiruma ɓe ndesma ay min no gila nden ha joni nder galle babam ɗo ɗo ngoni ke yettere Allah mbiɗa waɗi free mbiɗa woni e liberté hooram nanne yaade ay ko mbatta ɗo ko haydara ko jari hen ay ko poni boni ko fof gona e dewgal ma ɓuri wiyede o wonani e dewgal ay debbo so resaka dande bonde fof ma fawe dow mum worɓe fof potani ay won worɓe ɓe gandanɗa hoore ma ko yiɓde joom suudu mumen yurmotoɓe reenoɓe jogo jurmaji e rewɓe mumen ɗum waɗi wiidema worɓe fof potani naati e dewgal ɓuri no jooɗoriɗani gila ceeraɗa ha joni a restaka ɗum noon faaro debbo ko resede Jeynab min dina kalata ni sah mbiɗa ma yurma han tagi mbiɗa ma yurma an wonɗo ndewɗa te ay ni no gurduɗa ni min mi duwaki Allah wurdude noon wona yi kam hino mbawi ni yettere Allah an noon neɗɗo hay so yim gorem har wayno ko sumta ko jari ɗum dewal Allah hino woodi hay sa resaka rewta Allah hay sa resama a rewat Allah ay worɓe joni ɓe ɗo ɓe ndayi deedi mumen deedi no kutini ko waɗi ɗum an debbo an jogui dépense haɗ ɗumen waɗana guertoɗe heɓe ñaama boisson ngaji an sodat joppu muuli an sodat gajjidi tan heɓe ndayi deedi ɗum ko hoɗum ɗum woni desa ko yam ko koto nawaranima an a faami kalan mami min no wayi waade fof min koye gallam gonmi joom gallam ne yiɗimi mbiɗa yiɗi ɗum mbimi ko ya wat feere ndeseɗa an mbiɗa haala mbiya min aɗa yurme holko jurmotoɗa yen min addi tamperam fof ko joom min sayni mbami ni ko joom waɗi kam ni kono joom gallam desɗo kam o machallah Jeynab yaltinami haalma de yaltinami haalma soɓe yaltinani non yaltinami haalma soɓe yaltinani haalmon ka ginnaɗa jomɓe wawno hen naade mi naadani hen ko kalmi ko no woni mbeɗa nanani ko non haalma te keɓɗa heɗum ko haalanma ko kalanɗama ko il faut wadde hen sambinama quoi vraiment mi welti neɗɗo jogoto hakkille neɗɗo fin feere joni waɗa bone naatema min mbiya ala hakkille o kaldem neni min mbiya ala hakkille onon innima an imbécile Jeynab an mi mbeɗa danani komi ko min mi ala hakkille min mbiya hakomi kalgal min ma kaldanno a fotani indi mum mi haalanma noon ay mawɗo ko lekki dande maɗi so yanani hikka yanamo wuuri donandi maɗi ko ɗin nawma haalaka ɗum ko sowore lekki dande maayo kala guurɗo ko lekki dande maayo ene wawi mayde hikka walla mayo ɗum woppami continue liggeyam oto tampinam mi haalnima mawɗo goɗɗo hulo Allah an salamu aleykum waaleykum salam jamdi jambol ma jambol woni alhamdulillah mbaɗɗa tambe mawɗum jambol non a mbayri ɗon de yi mari a arani min garani bisimilla nan wona enen en koddu kono ɗen goɗɗodir wallahi ko ɓerɗe kodda naɗa selli wallahi mi selli an guite maɗen gojji hoy jambolo de jambolo haaju teɗɗo addunimi hannde bon haaju soble ma no feewi e wallahi bisimilla mara walno min jewto bisimilla mbani kay mba to Samba mi sikku ko jaar gesa selli mawɗo jambolo yettoɗama mawɗum min de ndede mamu garami ko mbaddu ɗum ko addi fof haɗa indi hajjil wona neɗɗo beɓɗo wallu wona kadi neɗɗo beɓɗo hoddu te min komi ñaaɗo ɗo jiiɗamde komi ñaaɗo mi weeɓani hoddu komi ñaaɗo no feewi gonga min mbaddino jeyma ɗo ɗo bukkami ɗum bukkimi saldu mbaɗo ɗo ƴeenam beele ɗo ɓuutani a yiyani ɗo waye ñii ummata saldu mon calli mon ne mbaɗi ñii
ɗo kay wona sa bukki sandu kay wona ñiiƴi pour ɗon dara kono dede Mamoudou wonko ngari mi haalandema taade on hoɗon gandi ko woni aduna hoɗon kumpiti ko woni laakara ñaawoji ala laakara min ganda eyi ñaawoji wayi def kon jannguɓe eyi so yii lay ɗum kon jannguɓe hajjil de joom suudu mum mi arimi tawi hoɓe jooɗi oɓe jeewata calmimmi on salmiti min gon ɗo min jooɗi seeɗa o wimi boni hokkami ndiyam pour mi looto kana debbo mawno ma kay ne wawma hokkude ndiyam gonga ɗum kam ala ko boni heen ndiyam kay wi tan so okki ɗum ndiyam tan so okki kam ndiyam tan o seeri ɗum yo jooɗo wasa addude ndiyam tan yahi addi ndiyam debbo addi ngal taƴi te noon mi faamima wona ngol tan laabi tati a tini ɗiɗi ɗi kam a tini hen eyi tawi ngol ɗo ko heen ganda woni tati te min kam so waali hana galle he min mi waɗani hooram komi juulɗo mi yaltata galle o tawi ko juulɗo kay ko juulɗo beele en foti walde hannde e debbo he walla fotani walde debbo he ɗum ngari mi haalandema ko onon ngoni mawɓe wuro ngo ko onon ngoni kadi annduɓe ɗo ko diine wi gonga eyi ɗum nga addimi joni kam celle tati ɗe kam o waalay o yurno suudu ndu tan ko haram so yurnima suudu ndu tan o ñawoyte joni mami haalan ceerno Soumaré mami aroy toon adage avant ceerno Soumaré kay kono ham min hande mi ñallinta ɗo e hirde so Allah jaaɓi mami ar toon nani somi ari toon no sifori foof mami noddo e ceerno won gueɗe won hunde no yetto ko ceerno yettinta ɗum wallahi enen eɗen jogui hen tan to kaɗɗen ɗo noon enen ko ɗon tan koyɗe men pawata ko heddi ko ko joom bindi en wallahi wona joni noon so Allah jaaɓi ya sa hooti so ɓooyi seeɗa mami ar toon min en nderata kadi no kadi innata kam de o innatama ino gurduɗon e galle manda no debbo tan mata wona kanko defata ñaama kam defat debbo kayne innami taade woni ko noon gurduɗon ɗum ɗo kadi yenti hen min kam koyɗam daguima arde toon mami ar toon so Allah jaaɓi somi arino kadi somi haali mo on keɗo par ce que mawno o omo jogui cakaneje si cakan mo wondi o il faut woppa ɗum eyyi omo simmo ha joni hi hay yarde omo yara gasi o wala ko watta mami aroy toon o hay keefere ɓuurimi tan ko duuɓi kono ɓuura ɗum bonni hi hoore nde konde hayre tan an kay ɗum waɗi aɗa seeɗo tan te hoore nde hay hoore birsili hen ɓurti so nde moƴƴi mom an kay wadde ko mbiɗa ko sandu ko yara wona kanko ala wona kanko ko sallu sallu de kono noon mbiɗa ko sono waɗi ñiiƴe noon eyyi ko noon tan eyyi joni kam wawi layra no sifori foof so Allah jaaɓi mami ar toon so ɓooyi so yii ha yimɓe gottima aɗa wawi yaade tan haɗa wottere moƴƴi jarama so Allah jaaɓi calminanami Samba e Bojel en eyyi jarama Bojel de mataw jaltude on Samba kam ko ɗo wonno joni joni Samba mataw yeehi guese Samba jeesi eyyi gorko ka yimɓe mbatti bukkodirde no gayni goro tenam ka toñode te debbo kiɗin so dañi sukaɓe mawɓe yo watte hakkille mum toujours ko yayraɓe ɓiɓɓe mawni c'est très important ɗum woni haala kam embe si nen wayo acci mbaɗa haalal ma gon aɗa fiimi fay lakar wayo kala ko joomu wi kam ko an wi kam noon sabu oɗon ƴetti joom oɗon pawɗum e doom pourquoi joom ko ɓiɗɗo tan Jeynab wayo Jeynab an noon si haala ari noon ko an addi an minema laydan noon a fotan hen innu jambour de mi innanno hen par ce que no mbiruɗa ni te noon Jeynab joom noon ko gorko mawɗo joni acci won cuhlel de e alors acci won cuhlel beyɗiɗe guertogal tan mbiya haɗɗo fiya mbimi o foti yaltude e dewgalam ko min e bammakko wonno bammakko maayi yeehi yo woppami wuuro gurdamam ko ɗum woni haala accinamgal dewgal accinamgal dewgal te suko onon acca ɗum joom acca ɗum de he acci ɗum noon mbiɗa jinma mbiɗa horsinma noon kono oɗo joom makko waɗata ko elli ko onon dokkimo doole
ana nenam fof bam dongo jaɓato haaldema gonga on ana nenam fof ko jingan ɗon ko joom ko ɗum jiimi kalanani joom gongo yo joom woppami wuro gurda ɓam Jeynaba joomi añaani yarese par ce que kam mawɗo kellifaare kay julɗo an jooni ko mbiɗaani wona mbiɗaami ko julɗo resete mais joom ko julɗo o añaani yarese o yiɗi ko yaw woppu o mo jaguɗaa ɗaɓɓa gorko moƴƴo jurma ɗon he gorko moƴƴo ɓurata ceerno mamoudou oɗo mbimi ɗum jinmi yon paam gorko moƴƴo julɗo jurmotoɗo ɓurani oɗo Jeynaba joom wonko faami ko ganduɗa ko hoore ma ana faamani ɗum min noon ko gonmi ko suka fof Allah honkam ɓokki hakkille par ce que joom komi kiɗiɗ ɗum pahmumi ɗum ha gandumi nenam ne ko noon kono ana baaba on jaɓani e sima on jaɓoyi ko tagi mbimama on jaɓoyi joom añani ya rese par ce que an kay julɗo ka poɗɗo rese an joni ko mbiɗami ko imma jonde ma nde ndesiɗa mbawa hen rew Allah joom aninanima dewgal o yiɗanma ko gorko moƴƴo yiɗanma ko julɗo wadde kay mi deñi gorko moƴƴo mbeɗa onon hoto cikke ko dañal jawdi woni dewgal neɗɗo no resa debbo tawa ala hay burɗiɗi resa ɗum wurde e muɗum Allah udita ɗum eko jogui ko woni ko debbo dañi ko walla ko gorko jogui ko kamɓe ɗiɗi fof ɓe gurde he wona dañal woni dewgal dewgal woni hen ko sutura te oɗo mo jiimi ko joom diine mbeɗa yiɗimo mbeɗa rewa Allah mbeɗa rewamo on gandi ko jinmi ko daccitoon kam e Mamoudou on paami goppiɗon kam e yiddam onon on jiɗa min mbeɗa yiɗi hoto bonni e gurdamam ko Mamoudou mbawmi wurdude Jeynaba wona ma won jiɗɗa min gaccidima Mamoudou yaha jiya komin faami ko komin gandi ko sa yi ɗum martamen balle kam wayo Baba. So njii noddi mon ɗoyre. Gonɗo ɗon kay haalde ɗo balɗe fof. Pour yo waɗ ɗum. Ɗum jiɗimi wadde. alhamdulillah alhamdulillah Par ce que mbiɗon neɗɗo ma jogo kilif. So yiɗi judde balɗe. Te min o kanko mo andi min o kilif mbaɗi mo ay par ce que woni nenam wawa dañde ɓurɗi mum towde wawa dañde ɓurɗi mum raɓɓiɗde Wallahi. te min mbiɗa andi kala ko musnim ɓernde makka koko artatema kono saaha mbeɗa waɗ gueɗe aussi intention o pour yo musno ɓernde nde ala Oui. pour waddemo sauver par ce que saaha woto ko jiimi woto ko paamimi ko famani kono noon kanko o ronki ɗum famirde noon ɗum mi wawa hen haydara par ce que nenam wawa jaggude noforu wawa fiide Moƴƴani. te min kadi vraiment mbiɗo anda no babam wonirno ni kilif makko e kanko oyɗo no wonirni kilifam noon gonirimi kilif makko hannde par ce que min won af makko gorko te hannde neɗɗo wonde cukalel oɗo jaggirim tan cukalel keccel kala ko mbaɗimi tan cukka ko mbaɗirimi ɗum walla rewande walla non non mi waɗa ɗum juste pour waddemi protégé par ce que ɗo hay goto yiiɗa yaye mum ɓuure hay goto yiiɗa yaye mum ene yaade e gorko gaybuɗo walla gorko mo jaggiraka haydara Oui. ɗum addi mbeɗa haaɓe jaam e ñalawma Oui. pour añde o jaggire jangge e jaam neɗɗo bollo puuyi ɗum ɗon addi mbeɗa haaɓe Oui. so ka yewti haalis o noon wonko gaddimi hen Hein? gaddimi hen haalis o
Ayo do xaalis wana ko roni wala ko jeey ala min roni min itte ko ndonim ko be rokk neena 2 millions 500 do 2 millions 500 kany won do 2500 2 millions 2 millions 2 millions bab sa di 8 millions mam sa di 8 millions ni ma potata dem nga ngal tan harat 2 millions 2 millions 2 millions 500 ah 2 c'est ça non 2 millions 500 ah 2 millions million ngaji ɗiɗi e temedere oui c'est bon afam jidim ko halde wana oui jon kanyum gadi nim nenam million mu didi e temedere ujne temedere ujne ah won geral ma dundoy a nafi min gilen jibini da l'hôpital do mbadda ngandimi kan nafo ngandumi kan nafo wallahi a wadi ko podda wadde ko ay di 2 millions jeyna blokan tan ay di 2 millions di c'est ça di wallahi ma dañen barki fawdo kalis ko lebel kini Bab ko nanoɗa ton ko yalti ala ko 2 millions wala ananan ko wi ko o wi ay 2 millions c'est ça 2 millions Bab koɗo nanno ala naati kay ha pari wona goɗɗo ke kono kay naati ha waɗande o woni koye fontade kam ah allah to wino nan jeyɗo gonɗa ko yawade kam he te an joom mi anda yaware ma e yamde holto ittuɗa bamma wuri ha maayi komi deftiɗo ɗum ko tagi jooma an a reftata kom an ka jijjiɗo ko min sawma lebbi jeena e jamma e woyam wat sese nene accam tan mi haalda yo haaldo e makko e hakkille tan de 2 millions tottumaɗi joom galleji ɗiɗi jeeɗa ala ko tottata kam sowona 2 millions 500 joom galleji ɗi deni darotone ko min bamma allah a tawaka joom haaliso mbimi ko yo timmu saɗa fecciɗo e hakkude nawa gueɗal ma tota kam gueɗalam 2 millions hanma haalde hakkunde ka gandul galle ko yeeya saka ɗo yi galle ko feccede hakkunde ana anda galle 4 millions yeeya galle dahar hande jarani million ngaji tati jarani million ngaji nayyi ko haalisa heewi yoni onon on bari ngel cukle kuje Bab an noon wondode bamma mayde hay gertogal o accani haalande acca ullundo ɓuuri famɗo boom neani ɗum nder galle he ha taw ɗon ɗum ɗon joni noon o korko noon bamum yalde aduna accan ɗum jawdi accan ɗum galleji joɗɗon tan an Jeynab mbiyon tan han mbaɗon miras o kurka tan o siwa maay aya noon goski yana ma joni waɗa manago ya ko kalan me soltede ma kono woto huɗ nani woto huɗ haal tan ala o bunnede Bab an sa wonde ɗo a hurti sa ko jaha galle mum bocconde harmude o ko waɗi do ko waɗi ko foti waɗde 2 millions ari kay gasi ko ajeni mate an jeey ala ko biyam tottumo Bab haaj malani bonen nene fat Bab ay 2 millions 500 hay sumbulam nde bam makko maayi hay sumbulam ko kemnomi sumbulu battumi koye galle goɗɗo watti min ko ɓuri ɗum ɗo ene ponmi heɓde e joom mbimi ko ya fecce hakkude men baba mayde wona bamma en wuuri nani he wimam ha ko bamma mayyo lelo bam no wuurte bam wuurat tan welma mettuɓa baba mawɗo a yiyat ɗum ɗo tan a faami